dawlatu jabi rumbur dem lor hen dem asu di hen dem ga kibul e kala ko ngadi na gurdam ha ru tigat dum ade ta gori gurde kal ta ko bindar gam nemoran en jetti en juli en mani en manti annabi makko amu dam na ta muhammad abdullahi mo jambi e fisal gori e mum goddo gelena hude patani mo kala kadi ko wodi resiba ko ne mum gondo sirlo godal woni ko godal ko woni fitanu godal godal kala godi e do godal makko tawi en wodi mo hono don gondo goddo dumato da hanyade dumare takdo kongol won ko wingol won gol woni ko mul woni ko tawi wonde gol ko mul woni ko be dram wonde ko woni ko natudo gol wonde ko mul woni ko ustaram wonde ko woni ko nde tawno kanko woni woni ko adi ko woni ina wona ko woni ko gol natto woni ko mul woni ko mo heddi wonde ko woni ko kanko jema subhanahu wa taala nde way non be fulla nge hir nange saale baleri bibe fute ko baru nyal do boy bandor jangul jabbani sunna wa sambe to be tuda ne sibo ke cholura do gol non ni ngoni don yo jambe kisal woni mon en garti hande kadi no mbirde ni e yewtere men e yewtere su ko dalum ndoka mo jidanda tawi ko radio men haa ko ko international mo rek balal Allah balal cerno men cerno yaa alfa mu dabiya wodeji kono kadi sulahim ne do foko bidi do tarum nayo jarum jaral mi nawra mo jodi jabi sa baba be jodi woni yawo jodi woni worgo piyo pakato ma to ngesa ka bayal jambi ka kalidu ala jarama on jarama on jattama kadi ketugol mo na nyimgol dum non karala la turgal sa tay bon ko woni dona kenna yimbe hadi men yawdudi suba beldo mo ndokka mo jidanda ha joni kuciden ko e mo biami barodi dewri ay so ngodum tawgane songa bana sokhna aysara nyang mo jowol yewilode do takir libdo nda chaddo ne ngadal ka bere non bismarta da e yewtere mada suba beldo mo ndokka mo jidanda eden kucite do yo ganduda ko sokhna moligel ndongo mo garlo le murtode andene kadi abis mama e yewtere mada suba beldo mo ndokka mo jidanda e tawi kadi ndijita ko mo ganduda ko gorko mo puri sabo mayel jeri mayo Allah malango jarabonani jungo meda bonani adande mamam yari perdu yanna wango gore tanira bukar ali musse hamme pare ko nakati suwili kam mi nawru madde meddelu wura adama samba kartelo e police fobe mbedda burlabi mayo subal takro patantaji ona aljuma abu banel jayi abis mama yo tere mada suba beldo mo ndokka mo jidanda nono kadi bismorden o mo ganduda ko gorko mo njorol samba dinar wala ngim biyan dara abaydalla e fala muktar jorgel baradi hono amadou jop abis mama e yo tere mada suba beldo mo ndokka mo jidanda tawi en jirari jibi ja mo jowol yoy lore andane kadi abis mama e yewtere mada so beldo mo ndokka mo jidanda
ajoni eden bismo am ganduda ko Mamadou Umar Ba mo bogge do jeri mole walo worbe ci juma beeli abisma ma yewtere mada tawi kadi ko raji ko ko entance namo yakko non kadi en jijita am ganduda ko Mamadou Karim Sy anan kadi bismillah mada e yewtere mada e yewtere so bello mo andoka mo jidanda tawi en jijiraani Mohamedou Mustapha Sy to Belgique anan kadi abisma ma nona bismorte den am ganduda ko njangudi toto gudiri ayama bismillah mada e yewtere mada so bello mo ndokka mo jidanda ko wona dum ko ndere siki joni joni o europa en olgonowo sukiri fawdi hande do do njoden ne wayno bismorten do wala wonal sukiri bodi ko mo ganduda ko mo kebi wiide Kamilou Kabbadou dele hebe galnya ganya jakkoro jamna jam nyalla wala kono Abdoulaye Bahila Bashir Ahmed Moussa wala Abdoulaye Bidja Idrissa Bahila momo tafsiru boreal dum nona bismillah mada so tawi di kam Tchernoblay jamhire mat Cheikh Mustapha Diallo Ndiaye Allah jarama jarama en biltima tigi tigi e hito wadngo fayde mo jaltinda bibbe fulbe kedi mede wiye tan so tawi woni kala bi pullo kala hedi yanke radio kokori ko min beltiniram dum ko sawtu wol lamgol kadi bangol fayde ngol Mustapha Diallo Ndiaye golle mun mantinde leñol mun golle mun mantide dola murtani golle mun mantinde kala bi ngendi yanki gondo to ene murtani e kala tan yankadi e kedoto wala jiado e dola afrique e taw kadi wana hala ha wela wala kadi ha yimbe nana ko golle teskinde badde fayire sabdum goto fuf so on yidi andude hol ko woni goto fu gadi so nangi dum maw wirtin dum sabu o hala dum o hala jibda dum o hala kadi wuro mun kala wunuko kadi do meedi nande ma wod ko andi enaj ko seeda dum non ko karallagal ngal jumiral subhanahu wa ta'ala hokkade neddo o ko hitugo mbiktirami kala mbimi yanki kala keddoto do radio kukuri ko international ko wana dum ko andani kadi a weltanama on bangi so tawi woni a joli ada wada yewtere ina hani kala bi mbimi adda hen ballal mun e hasta woni kadi jomun kadi e bismaka do joni joni o ko salminten e juraade e weltanade yimbe e andini kadi ko jiyata e mun ko leñol ngol ene darante wono mawdo o wi wala cierno o wi ko cierno ko mawdo ko gando ko annabi kadi leñol kadi ko nelano kadi leñol ngol kanko wino ade ko nelal e dokkal mun kala e nelamo en rokkira buri sedde ko andu nelamo heptina bawangal yottina nelal e dokkal jittina ngal no hamirni nafor mum hatta tan e jomum ene wayno jangube fo wala kala gutortobe defte ene gandi holi on non so tay en kanten dum ko Mamadou Samba Diop wino non dum non ma taw e bibbe fulu huccidbe do e gollo alwal goto en fofu heptini nelal mum andi kadi bawal ngal enen yottina nelal mum Mustapha Diallo Ndiaye ene jiyayen ko wona dum ko en jitti kadi en juurima tigi tigi odo musido jawtu do ajuma banel ndiaye no kewda wiide ni kanyum ne kadi ko cierno kadi ko gendiyan kadi ko janginowo kadi bido leñol wawa yaade leñol wawa wurde caggal mo binnagal ene duumi e mudum don mo binnagal ene jali e leñol ngol wawa yaade so to tay kanko ne mo dari jamma e nyalaw burni pade makko o nata e gure o nata e legge o nata e wata e sukabe o yetto e mawbe o mo hirjina mo nodde yimbe be yo ngar e jangude demgal e jangude bindul demgal plaar kanko on bangi yo Allah yob njubdi mudiri ko wona dum ko won jewte men jewtude benno fu be beltanam kadi be juraama be jaraama e golle patte patte be badi gila e soxna Salamata Dia wala Sali Dia gonto ene Dakar ha e Cheikh Galle Cheikh e fu en kidima sta woni en janya ken fi kam fu be juraama be jaraama e on bangi yo Allah yob njubdi mudiri ko wona ko Cheikh Mustapha mi rokin ma kongul tan hettaton ha buro godo sa sol haaji Seydi Ndiaye non tigi gorko bundu ko banando bo Malick Sy Abdoulaye Bayla Bashir Ahmed Ousmane Ahmed Moussa Djoujel Yane Modi golle maade jodi peewi kadi en pobani o mo ganduda ko baba leñol mo kalda do hala mo seeda gorko mo ciile bele dawre kabe nota gangale fijuburti on day mon ñalbi ko wona dum ko Cheikh Blaye hade men yawtude mbede yidi haysino ci mol gotol jimana yimbe be kadi beltoro jimol pular tigi mi accuma ha yeso septembre jeew hol jimil tan ngel gaddanam yimbe seeda mi artay maade cierno Mustapha Diallo Ndiaye tan wuga duji men ala sago wat ko mbanni dum non jaarama yettam ha yeso galle maade jodi peewi gorko bunde kumbo banan bu Malick Sy ele ma yettama joni joni o horo payrena
paden koy aljuma abu banel jay goro tanrabe bukar ali musa hamme pare aljuma abu banel sate de kan ma xavier samini mi sal le gat peslo on tigi dum non musibe teddube hedi don jatta mo dura mo jara mo nyaagana ma Allah mo jere moni kala do woni den ka Allah kisal yo du mo mudu ko adi fof mbede wi'a karallo laptudo golle o so tawi o mo battini don pekan o wayno Hammad Aissi Diol wala Samba Dungel wala bawdo wonde e mabbe fof hammoyen gurmoyen adamen kala bawdo battat an joomum yo hebnu dum rokka en ko yaaci ko wona dum ko mi weltinirni dum dendangal bandiraabe be jaminomi be toñomi be kalnomi gilay sisi be sosobe be jengjeng be jak jak be ha yetti non dendangal bandiraabe dillobe e radio kokoriko gilay wadobe hen jewte ha e hettotobe hen be jettama be nyaganama Allah mo jere be duwanama be beltinirama yewtere meden yewtere subo beldoma ndokka mu jidanda wadde dental ngal fof ina welimi mbede yidani dumen dum non mi rokkibe yewtere meden wala nalanke pekan bawdo badade fof so tawi na batti Moustapha Dia golle ma den gadi pewi aljuma ko banel barkana ko sama may je nono karalla ngal yaram tarmul gorum ndado la nabay du wuray kambol mu ngata jel yalla imbay de rat wonen ni kele jom bodu tin dum dum ngay jubal sore la sudu ba isa bur na ko jom ba dura dem o gal yaram ngal madina ku kar ba di jamana ma di dimme yoro yakay ci bel ba du jin lay gal alami wale jom ngi ngi kala ganda ko debbe jiddo
hore mum to bangi fu dankagal jidu fu dankagal kala neddo.